eɗen goni e lefol men ɗimmol talata ko fati e carika ɓamtare. holno mbatten ha kaɓoɗen basal, holno mbatten ha ndiwten jonde, jonde wonɓe ladde e jonde wonɓe wuro. eɗen jogui jondeɗe ɗiɗi ɓurɗi musde. mboɗa andi ko woni Europe, mboɗa andi ko woni France, mi yiyi. mboɗa andi ko woni Afrique kadi mboɗo loska ɗen pelle gardiɗe ko fati e banggue immigré en. so tawi hande en jiiɗum min to banggam ala fo ko poɗɗen wadde hande so wona darade momtude neɗɗo ɗanno tawala meccal. yimɓe gona e galle koɓe nogas neɗɗo, so tawi ɓalal mir yani hay goto e mabɓe wawa umminde. so huɓere yonti waɗede peinture hay goto mabɓe wawa. ko perte mawɗe goni ɗo. ɗum noon so tawi woni en mbatta dañde pelle, taw pelle ɗe daroto ko riwtude ndeɗo majjere, daroto ko riwtude ndeɗo jonde, daroto ko riwtude suka joɗade taw ala ko wawi hebbate. so tawi en ngala ɗen pelle ganden hay nokku en jahani. saabu hande fulɓe koko jooli nder, koko jooli ha jeehi. ƴeew hande lappol palol dande maayo e kala bangeji. ala pop ko pewneten ha nawen so tawi foire waɗi. haydara joni en pewnata ha ganda so foire waɗi nawen toon. kono kay so tawi a ari ngay meh, sa yiɗi sodde paɗe, walla yiɗi sodde guri, walla a yiɗi sodde goɗɗum, wona ngal men ngal kalata ko ngal jananɓe ngal, ko kamɓe hande ketti hen. ɓe kebli suka mabɓe e mbadi karallagal, ɓe jogui ko machine aji ɓe mbaɗi ɗum koye cuuɗi ngara joni ɓe pewnama faɗo fewnetego Italie. faɗo fewnetego Italie ɓe pewnanma ɗum. Pierre Cardin ɓe pewnanma ɗum ha feewa. oɗon gandi ko kalanmi ko tene paɗe mabɓe ko kiwir, ko paɗe moƴƴe way kono fees mo Maroc ni. Maroc kala suka jibinaɗo e wuuro fees ngo, soit ka cañowo comci, soit ka pewno paɗe guri, guilay kalbe ha e guri, ha e tangade, ha e goɗɗum fof ko ɗon fewnte. kala suka gonɗon ene jogui meccal mum. onon yawɓetoɓe oɗon gandi kalami ko. enen holko saabi en ngala mecce, holko saabi en ngala pelle dartoɗe haɓade ɗum. pourtant eɗen jogui e kala saaha 72 heures. 72 heures o pourquoi en mbattatamo heblude sukaɓe keble, moni kala daña meccal, moni kala wawana hoore mum. saabu so tawi en jii Louga ko wayno menuisier en, soudeur en, maçonnerie en, calorel en, ɓe kolliri wonde tapisserie en. holko woni tapisserie? fewnoɓe hande ko wiyete photoyaji. en ngala fewnoɓe photoyaji, pewna salon ngaji. ɓeɗo hen jaari ko fewnude ko fate banggue kala kene ñanta suudu. almuwaruji, leece, baafe, soudeur mum, menuiserie mum. ɓe jaari ko wadde karo, ɓe jaari ko pentirde, ɓe jaari ko desinde cuuɗi. holko ɓe kolliri ko leydi Sénégal. ɓe dañi heblo ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen. ɓe natti yiide Sénégal ne somoyo kala ko leta yiiɗi caggal leydi. saabu eɗen gandi assemblée nationale won ton ko 16 uji ɗi ko ma coodoye hen sa ƴiwata ko Inde. won ton ko almuwaruji, won ton ko gueɗe ŋarɗinaɗe. ɓe kolliri an mbawi jogade leydi ndi, an mbawi jogade kala ko Sénégal sohla en mbawi jogade. saabu hollum koɓe hebluɓe sukaɓe mabɓe. nde keɗen laara leƴƴi koddiɗi en ene kebli sukaɓe men ha sukaɓe men pelliti yaltude jayde leydi Sénégal, wonde amin mbawi jogade kala ko Sénégal ittoyto caggal leydi. sa yi marché asalem tawata ɗon ko sukaɓe ne ñotoɗon robboji ha mbayno leydi. sukaɓe men holko nafar toon? ɓe nafara ko yaade ɓe coodoya ɗum, ɓe mbelno ɓe jaaha booli ɓe jeeya complète 400, 500, 500. joomum wonɗon ha ɓooya ha daña pasmum waɗa fiw faya Mali, Niger, Agadez, naatay ceenal fayi ladde yeehi. musidɓe tedduɓe, eɗen manki dañde hirjo. dente men nde yoɗe tinnoɗe gonta dente hirjo ngo ko hollum? jangguinen sukaɓe mecce. sukaɓe noon ɓe jangguirta mecce ko enen pop duken ɗum.
sabu eɗen gandi leñol ngol angol leefi leñol ngol ne leefi ken haaloɓe kono en mbatta pratiqué haala ka way kono qur'anil karim ni ko haala Allah woni hen kono wattake pratiqué ko haala Allah woni hen kono ko est ce que jarten haala Allah ka kono en gollirta haala Allah ka enenne ko ni mbaɗen sabu no mbaɗen ni en gollata ɗum yonti kala baɗɗo ɓiyum e jangde sa heptini ɓiɗɗo e jangde dunci ɗum puus ɗum sa natti heptinde ɓiɗɗo e jangde saɗa andi sa waɗimo wuuro mon o jangata meccal nawmo Casamance nawmo nokkuji goɗɗuɗi nawmo Louga nawmo Mbour nawmo Kaolack nawmo Tambacounda weddoyomo to ɓuuri woɗɗude sa weddoyimam to ɓuuri woɗɗude wo janga toon wonde soudeur o wawano hoore makko wo janga wonde menuisier o wawano hoore makko wo janga wonde goɗɗum o wawano hoore makko janga o wasa lordema o wasa lorde hoore makko wona kam a rokkimo meccal e meccal e fayi force o nunɗaɗi hen saabu ko mo worña o daña jawti o ñaama o resa o ñammina sukam makko kono so tawi wala meccal o yowittu on so yowitima ala diine sabu kala jowitiɗo wawa dañde diine a wawa wonde neɗɗo moƴƴo a wawa wonde neɗɗo jontaɗo a wawa wonde neɗɗo kellifaɗo a wawa wonde neɗɗo jiɗaɗo a wawa wonde neɗɗo joom galle sabu ka jowitiɗo e ɗannungal ka jowitiɗo e neɗɗo ka jowitiɗo ɗo sabu ala ko mbawɗa wadde ala meccel a ala ɗo dillata yahata Allah subhanahu wa taala jangguini en ɗum sabu baba adama o andini ɗum pop annabaɓe Allah ɓe pop ne ngari joguino mecce ha yettiɗo ɗo jaraten hande moni kala jogui meccal hay lamɓe leyɗele men ɓe ene jogui mecce aɓe jogui yogay mabɓe soɗa cipara koye golle mumen aɓe jogui ɗum noon enenne tinnoɗen no moƴƴi keblen sukaɓe ko wona ɗum ko goɗɗum ko jiɗɗen haalde so tawi en keblani sukaɓe ndiwten basal holno ndiwteten basal min mboɗomi Belgique oɗon gandi Belgique ko leydi ndi ganduɗa minen ga tomin goni Afrique central ga hunde ɓurde ga serde ɓuuri serde ga hen ko wiyete mutuki oɗon gandi mutuki woni fugga jaayi ko wolof wi noon fiɗɗa ɓorno walla fiɗɗa yeeya ɗum woni yugu wi noon ko ivoirieji oɗon gandi ɗin comci ko comci aɗa wawi dañde hen simis e pantalo ɓornoɗa ha seeko ha duppa ɗum ha taƴa tawa yiyani goɗɗo no ɓorni hono mum ko ɗum woni yontede kono wona mi dañi gaññila tan andene ya dañ gaññila ma nandi wona yontede min mi yiiɗa ɓornade ko neɗɗo goɗɗo ɓorni so mboɗo ɓorno hunde kay ɓornotomi kaka ala kono ko joli ko mi jolata hen saabu haajam ala e ɗum wona yontede ɗum ko hewlude ɗum woni hewalagal wona firtani ɗum waɗi noon onon wonɓe Belgique ɓe oɗon gandi toon ene waɗi ko wiyete otoji nan toon baɗɗi fayide ɗi ceerani oɗon mbawi sodde neldon leydi men sukaɓe mbaɗa ko wiyete kalando luumaji men ne goodi woni gure ne goodi ne goɗɗi godron coodon gaddon ɓe mbaɗa kalando ɓe dañi hen seeɗa jomum ne wersirma seeɗa ko heddi ko ne dañi hen gurdam mum kaɓoɗon basal onon wonɓe toon oɗon gandi viande Belgique ne waɗi fayide kala ko immi toon ne moƴƴi kala joom ngaalu ene foti addude doole mum waɗa e nder meɗen enen fulɓe beele ndiwten basal en kaali mutuki joni mutuki hande e nder Europe ne wayno leydi kalɗo jaaɗa hande e nder magasin uji mawɗi aɗa wawi ñafade toon solde ha heewa solde woni hankkadi comci mbaɗaɗi solde ɗi mbaɗi ɗo hitande ɗi liquide wona moy cher cooda tira ɗum ha feewa beddoɗa e bateau contenaire gadda ɗum leydi ma soit ko Mauritanie soit ko Mali soit ko Bamako soit ko to gadda jaltina nawa e nder luumaji he sukaɓe ma ne jeeya walla baaɗe en ne jeeya wooda koɓe dañi hen wooda ko dañƴa hen ndiwta jonde so jomum wowi dañde buuɗi seeɗa tan wonta jooɗo watta hankkadi so joomum ne yiiɗi yo nelde kalis cona ɗum bal mbanna ɗum e bateau yaaha yaltinan hoore mum yeeya watta hankkadi juulade ha wawa anda leydi mum no yarata sa ari hande marché Colobane mataw ɗon sukaɓe julhuɓe pop gandarande ko mutuki paɗe soɓe jettima darata ko ɗon gandi kalami ko subaka lawɓe mbaɗata jiiro haalaɗo moni kala dardo e foɗo ɓe pay hankkadi no corniche en nokkuji mawɗi ɗi ene jeeya paɗe ɓurde cherde taw ko mutuki fugga jaayi
kono enen ala ko ɗannugal tan yomi jooɗo tan yomi ɓorno tan yomi ñaam tan baba ne ɗanni mawnam ne ɗanni kawam ne ɗanni minne ko yomi ɗanno tan yahata. ɗum noon musidɓe tedduɓe mbatten hakkillaji e koye men moni kala e men en wawi haɓade basal moni kala e men en wawi haɓade jooɗiɗo mo gollani ha watta dañde rewɓe ɓe jangguine ñootol. min to banggam debbo fof ne foti wawde ñootol debbo pop ene foti wawde ñootol e nder galle ma mbaɗa hen atelier maɗa ñootaɗo yooɓe ardañ hay soko cabunel maɗa madañ ɗo heedanma moni kala yo dañ ko wawi moni kala so dañi ko wawi tan ɗum woni riwtude basal saabu hande so wonti galle mawɗo no feewi dépasse mum ko 400 teni galle oni heewi yimɓe ɓe cellata ɓe karata ɓe pewata teni ɓe gañodirat ñande on joom galle yani kala kamɓe kala ɓe pusat yogay mabɓe gontan ko goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. ɗum noon so tawi eɗen jiiɗi diine men feewa leñol men feewa en dentat kaɓoɗen woni gueɗe ɗe ndewani lawol Allah subhanahu wa taala walla en ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr yo jaam ñallo wuro e ladde.